الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء. حي على الصلاة. يعني يوسف عليه السلام tagal sallallahu alaihi wasallam ne ladal sallallahu alaihi wasallam kala ko danya ko kanko kanko ni kulliyatul kullu alladhi kuwina alkainatu bi kulliyati kullihi qabla alkaun an yakuna alkaina ne ladal bi mi sallallahu ta'ala alaihi wasallam kanko ni kulliyatul kullu alladhi kuwina alkainatu min kulliyati kullihi qabla alkaunaini an yakuna alkaina kala ko danya danyira ko sabu makko ko jogori danyede danyira ko sabu makko sabu ko kanko tan danyano kala ko danya ko danya sabu makko kanko tan goto woni danyado wama khalaqar rahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidal mahmud hay hunde Allah tagani pur hore mum to na muhammad rasulullah wayti ko ko tagal sabu makko dum non kala ko danya ko nelade batin to hakillaaji men en gari no yusuf ha mana ha jono resi zalika ha o danje mum bingel ko nami ma dum ko dagi joni andi ko dum en gari no yusuf lamdo on mayi en gari no yusuf hefti lam en gari yusuf o dagi dubi chabande nay anna bagal timmi e makko Allah nelim o woni joni annibe o woni nelado o woni lamdo misra yi gara duji kat fo o mo timmini dum o woni kadi galo wuro ngo fo kanko buri jawti en gari no yusuf ha do hege non ari dubi kala non di woddi tampi hege yettu yima ha leydi mabbe kanko do wono do ko misira ton soda koreji makko ngoni ko baydal muqaddas ton ngoni do israeel en joni cipirta e filastin en do don wiite baydal muqaddas put ko leydi filastin hege yani ton tampi koreji makko gummi ma ngari ji gore mawni ko en dew jidi baba ngari ji gore naati be mbi hay goto jogaake gawri so wona lamdo leydi ndi on tan jogi ji gore ɓe ngari to makko ɓe jippi mo wondude e needi ko ɓiɓɓe annabaɓe jogorɓe wonoyde annabaɓe kamɓe fof yusuf yiiɓe kamɓe fof heɓtinimɓe ñande ɓe nangata yusuf ɓe pii ɗum ha ɓandu taƴi ɓe beddi ɗum e nder woydu ina woni toxel ɓe payki wona oɗo lamɗo joni joɗiɗo e dow danki kanŋe ujunnaji sappo e ɗiɗi jamba ɗon taari ɗum mon fof jogui silama e fetel so wi mbare ware ɓe miijotako jeeyanoɗo buɗɗi sappo e ɗiɗi e limse paɗe e limsere wuti ɓe miijotako yusuf andi ɓe kamɓe fof yoɓe gonɗu yusuf salminiɓe bismiɓe moƴƴe mabɓe hottiɓe ɓe ɓetana gawri koɓe garno dimle mabɓe fof mana ha timmi sappo ɗe ha gasi ha fewi yusuf yamiri koreji mum ɗi goto e mabɓe fof ko adduno ko haɓɓa waɗa e cawguel wattana e nder sasa mum gawri tinani yusuf hokkiɓe suuɗi joyyi ɗiɗo fof ndendi suudu ɗiɗo fof ndendi suudu koɓe sappo moƴƴe mabɓe no fewi ɓe mbaali ɓe moƴƴa jamma e ñalawma ɓe totta sasaji mabɓe ɓe gaweji mabɓe fofo mabɓe ɓe gummi janggo eɓe koota yusuf noddiɓe oyiɓe a oɗon gani minen yimɓe misre noon min kewi mbilow komin mbiloɓe no fewi ɓe mbiya ha i onon kay ko mbilow min cuusa haalde ka lamɗa moƴƴe amen kono onon kay mbilow tan woni ka oyey onon ne to annabagal woni to moon ɓe mbiya ha min de ko annabagal min doni oyi ɗum noon minen ko mbilow min doni mbilow ngu noon mi weddima ceede ceedam kalani kam mbi kam onon oɗon jogui miñiraguel ne heddi nanto wuuro to ɗum noon soon jeehi e ngol soɗon gatta ɗo jiggore lawol gongol soon gaddani guel miñiraguel on gonta ɗo dañ hay mbuɗ on gonta ɗo dañ hay feccere gawri anani o haade mabɓe ɗum e gayni ɓe mbiya ha ko gonga ceede ma kaali gongoy an aɗa yettimgal de gongal min jogui miñiraguel amin nanto on on mbi ɗum noon soonguel arani on gonta ɗo dañ gawri bisimillahi la kayla lakum indi soon gaddanani miñiraguel moon bisimillahi o duusiɓe ɓe kooti ɓe miijotako ɓe kooti ɓe jetti ɓe mbi bammaɓe lamɗo o jippinimin moƴƴe amen teddinimin ñamminimin yarnimin hokki min mana ha joni gawri min ɓeti min soodi komin nawno fof ha laaɓi mana o wino on seede kollimo kalanimo emin jogui miñiraguel nani ka gorel lawol gongol somin garwi somin gaddani miñiraguel ngel min dañata toon gawri de hay huni min dañta huni e minnal kayit ko soɓe gartuyi eyyi nde noon hay huni min dañta baba o wi ko jiɗɗon wiide noon ɓe mbi min jiiɗi wiide ko buni yamina o yaala yi nowona buni yamina jogino mawnu tan ko yusuf yusuf mi tottino on ɗum jaɗon goppuɗon ɗum ha mbiɗon boynaji ñami ngel ne kadi jewtanno ngel mi woppa ala min mbatta ɗum mbi baba dañoyde gawri adda ñamen an e koreji ma
buri moƴude be dewi hen be dewi hen be kali be kali be kali be kambiti sasaji mabbe gawri be tawi ton kalis be non no wattama hen mon fof addu non soodo ko wattama ciawgel nani der sasaji mum gawri ah be mbi bab dum do ko kalis amin min nawno bida'atuna ruddat ilayna kalis amin min nawno e jati arti so min jaade miiragel amin dimli amin sappo beydo hen wonta dimli sappo go holko min kalas o lamdo ko moji il faut min nawno yaago buy dum non gonda non mi gongol be gondi so wana be mayi habe labi ma be gatti miiragel ngel yaago bu jam nyanti ben yamina ha feebe njoti ha jigore be gaddo wonde gasi be gummiti kadi be jikoyo be njaha ben yamina dada feewna yaade ma ngien yaade mabbe be gari mana misra be ngowi yankat lamdo o ko moji e seeda mabbe be gaddo lamdo o jippinibe halanama protocol halanama lamdo sini be do ummi ko filastin leydi qudsi wiyama ko koleji yaqub yusuf tini yusuf jippinibe moje mabbe teddinibe jamma ari mana o fecci be dido fo e suudu no wadannobe kadi mi yagel gel o tawdi on yi kam ko mi lamdo mojjo mi mawni tinaki bon yewte mon bi halde mon so don koli mi yagel mon gel tawde teli mi walde mu suudam onon koli be bi min koli an kay kam moƴo an kay pesan dum min gawri hokkiti min hay kali sala min naw non kay kam moƴon fi kam moƴo walde makko bismillah yusuf nangi sugel ngel wari sudum sugel ala ngol dalda hen joni yusuf dacci ko mo jibina tan o anda ye ya jamma ge teli yusuf bi mo an bana abdan yamina mbiyda benjamin o ya hagati o ya na jogano ti mawni mi jogino mi nani mbi jogino mawnam acci mi komi cukalel mi anda dum ni be yusuf o to woni o e wi amo halki ma jeren be mi ko boyna nyami mo be mi ko barado be mi ko beddado e bundu halan hewi hen o ko min woni yusuf o ya be mi min o ma kalda woni yusuf an woni ben yamina minyam e jati enen jidi yu may bab be ngiden mu ko bab an enen jidi yu mako o wi ha o ya cukalel mi ni dilla o ya la wadu ses sa wi do joni ada dilla en bawata wondude mi wawata hebde man jiddi mini accam tan mi fawja he tagal cugel ngel wi mi jabi mi hedi tagal ma min komi tarbinaado komi nehaado bi daade yam ron tawde kay mi labam am woni mawnam a fawjan ta kan ko moccen en baldi non be pini e betanaama maana gaweji mabbe ha gas kali sal mabbe kadi mon fo wadnaama chawgel watnaama e der sasam an kadi ne heppa ko habbi toy min andinan ton lamdo ko moccen o nangi muudo leggal sehango haagati futan ko ben ngandi muudo ngo ko 4 kilo mbiyeten dum ko muudo enen tan jogi betirde e tuubu ko be jogaki joni ne mbara poids ha jettuyi centime ha jettuyi gram ko joni kono enen hay arbet enen dadi dum en betu enen en jogi gede sap ha woni sap mana betirten enen jogi mata enen jogi muudo enen jogi hamdat eden jogi nifga eden jogi fecere eden jogi nyula eden jogi ho eden jogi haballa eden jogi helu jungu eden jogi wamre eden jogi jubande sapoy ko haydam gal gotal jogal haydam gal gotal ala afrik jongal wadan yana fa dem gal balé joy afrik hay gol jogal hal pula tan jogi hal pula tan jogi alhaji mudo legal betir mo mudo ngo sa wonta ko 4 kilo to tay ko mudo normal mana mudo legal ngo se hango ha fe wun kono hoba kanyi bay kono lehel ni kono sukati e kono lehel ni mudo mana hun kono hoba kanyi dum betirteno neno betani bo gayni o yamiri suka makko ko yusuf yo nangu mudo kanyi ngo mbada e dingal ngeloba mini ko kabiti sasa o nani ton mudo ngo gili jamma sasaji mabbe kabbama fo fewnama ha gasi mudo leggal nan ton hunu kon hoba kanyi be pini be kachidima be mbaydindire lamdo ha be gayni dimle mabbe jettama sappo go yusuf dusi ha be jalti galle waynindire mabbe en yamiri net ngel be jeyi ha be jalti ha be jalta wuro go tan jeyno yeyni wulli dan do ko dum woni tan be ndari o yehe mon wuybe mi jam an dia dawdi hande ko macce say ma minen bibbe annabaabe tanjaabe annabaabe ala faaw min nguyka jeybe makka jey baytal muqaddas minen faaw min nguyka mi dum fode ko haala heew on gujidal maaga tabbi dun holko o katti don
sembi min katima suwal mali mudo lamdo o leggal cehangal jalambaani no hooba kanye pir dimo e hunugo he petir tenongo gil hay koto anda on gujidu mudo go hatam mbi wana minen de min gona wuybe min jamirta gujju min gonda ka mana ko faate ngui ko wona ko min jeni gonda minen ko bibbe annabat jeno o wi so tawi non yita may mon non ndey way so yita may mon non yusuf e hore mal wi so tawi mana yita ka e modon kala gaddudo dum yokki dum dimgal ngeloba gongal jigore nyande ko ne nyame min defi dum mami totu jom kono non so yita may mon non be mi so yita may amen mo yita fof kany woni njoggi mudo yusuf na andi lamdo mi sira sa wuji jungo ma tajit ko buri chaban jedit sa wuji jungo ma tajit wala koyngal ina wadi ngujeta awarek ina andi sariya ba makko kala ko neddo wuji yita so tabiti ko kanyum yobrete ko wuji ko ngoni sariya yagu yusuf na andi dum wadi on nangi mudo go o wadi mana idimgal mini ko o wi tibal mo tawa mum non so yita bi kanko wona to jobdi ndi kan fo be giri dum o dum bidon mi awo onon nyaawi de sariya modon mi minen nyaawi ngoni sariya ba be amen o fuddori dimle mabbe o do be sikkudem o wi jidi jangal mana yahuza rawbil o rewni hen o rewni hen o rewni hen o wi jidi dimle wota be sikkudem o wi jidi dimle haa ade mi lagel toksel ngel sagum ma habita mbasu yu fatan mudo yalti ene dal ka kany yusuf kibar dum indej o kibar dum indej ya holno mbino don mbi min mbino sariya babi amen kala gujudo yita kam woni jobdi o bismillah dum no minangimo mbi ala mo ya haa gay mbi nangu ko ta amen o ma azallah mbi mo li ala mo wujanani wadani mi haydal mi nangadu mi woni lam leedi mi wona toño mi da ha toñani mi watta mana nangan mi ko mo tawmi kaka mi jungo mudum ko onon kadi nyaawi onon bi non be ndeyoy khalasu najiya be ndey be ndeyoy be mbi enen toy enen bi no tawado hen fof kany woni jobdi joni o tawe makkan ko jobdi hen goto wi jonna mbaten mawdo wi min de ko ni balam en gonda ni no baba en gartata muk en gaddani mi yiragel men gel ko banno den yusuf ko no bay hesinaade den gacce gatani ha joni namen mi kadi mbaden ni mi de mi waawado be mbi joni hol mbaten mi joni mbaden ni hol non mbaden ni feram ko ni yewen mana jereji wuro ngon poti jere fo sagatay mon daro do min mi daro dabal galle lam mbaden wuro ngo halabe kepti mi ragel en tan yam bay wadde wuro ngo halab doli an bagal njed be yewi jereji di ko jenay jere fof neddo daro yito kanko o dalil dabal galle yusudo e be ngani helde wuro ngo fof e mbaden doli de captam mana mi ragil mabbe na yo ben dali be pemti a fewi be kee sangu dani makko so bi hurtan bismillah be fundo yusuf nandi dum yusuf nandi bi yusuf neli bingel mum toksel yetti dan kanko dali damal galle mawdo tan min koy ngal ngal goto mabbe so tikki hay goto wawa itu tikker mum so na goto mabbe mon bingel yusuf yetti memi mum tan bandu way tikker mum tan wi onon wonbe der wuro hol mon memdo mi mbi hay goto juudi amen ne kebatu gonnal o rutti o tikki o woni do wonno ndeno tikki ha tikka ne mawni yusuf neli sugel ngel memu o yu ala mon memdo be mbi hay goto kan fo mi nani dani makko o ya za basru yaqub o wondo awdi yaqub be memi mi de yusuf yetti wadi mo ngolo wi mo onon sabu kon tandabe en kon bibi annabi yaqub tandabe annabat on tikko ton tan alo fo non bay o ton ganda do ko misira do won won mi do bay on o wi ala mi famani ala ko jidda yaqub hay hunde o yayi dara o ya bismillah o wofi mo be nyehi mana ha joni be ndeewi bangi mabbe ngien be ndeewi bangi mabbe pelliti hoode nden non kanko mawdo o min non do ngonan mi ha babam yami yomi at wala mi maya do min nedda gam yami dani mi hokkani mi hoode ko to ngol do lawol woni dimmol mabbe misira kambe sukabe yaqub be ngarti wuro ha be nyettiti mabbe kalani yaqub yaqubo wi ngelni on fawjani dum mi min fawjani o wuju namno be min jaduno mudo lamdo tawama e dimgal makko o etam te ko min nyawno min bi mana kala gujudo kam yobrete
iyago bu ye ha joni kanko Yusuf fombi do damini mala wutimbe be ngat be bi e ana sera sa ha maya manad ngoda fa mi jo Yusuf wadi sikto Yusuf mayno do ko boy o ngulliti mi ko Allah ngullita ko nono o rumki wa bi yaddat aina gitin e jogi gondi wirni sondu yitani ndu wonati yiti mana udui kam idin fo yo Allah dal mo bi'da ande Allah kon ganda mi jotti to Allah mana jotto mo holi pipto to do yurmende Allah fiftu ta ko yurmende Allah so na kefer ko duwi duwa mako haali ko haalam be jotti ha dumuna o joni ummo de ndutto de misra so njehi lakne Yusuf e minyu mbele won be jitu son be so njehi non wata naate damal gotal joton kawtede onon fo nandi hun ko yitere mo jani so njehi yo be naate to be naater ga lakne wor pipto de yurmende Allah fiftu ta be ndutti ngol woni tatakol man ngien be ngari mana tatakol be naati mana e be lakna be naati e be lakna be naati e be lakna ben yamina ga hebi mawnu man gadi njoti ma kanyum kam nan galle lamdo ngone nosu men fofo mumen mana ngan sanga be ngati atu lamdo be mbiyanoma be ngonta dangdo betu hankari be madi ajani lamdo wibe onon non be mbi lamdo kore jamen tampi e min jogi babilado gorko neejo ko annabi Allah wi tagu yaqub bi annabi isa bi annabi ibrahim mana ko leje amen tampi heg tampi donc babbi amen ko miskino yelota ko nyaago ta ko wallumin sabu Allah jurmo dami min kala ni hala bingel amen gel joni min kala ko min gala ko min nyaami min gala ko min gel o wi ey be mbi an kala lamdo moj ka jurmo todo ka kare siri hun fobe kali o wi ey nya o wi jonnon onon jurmitini mo on nyaagi ma on manti kam ko mi moj min jabi mantede mi jabe ko mbidon ko mam toton gawri ma wadanon fof kono won ko jinmo namna de ngare be jodi kam fof ko cundiri o wi mel onon gandi ko ngolnono don Yusuf musida mon waya be mi wala min gandi ko min ngolno e makko min gandi o non gandi be mi aha tan yango di wi mel ko an woni Yusuf an wana Yusuf ana nande makko sawto woni e mbati an wana Yusuf o wala min woni Yusuf min kam Yusuf o ko Benyamina minyam min njidi yuma min wadi fere nangimo Allah mi kazali kidnali Yusuf ni min tawjirani mo mana o do ko minyam on gandi ko gonno don ko be biya ha min gandi wi bismillah non ko majjere Allah tasrib felore ala mo don hande min mi yafi mon dum ko gandu on gandu mi ko joni made ni min be don wondi o minyam mo min kam min mutako do min jata mami totto on wutam wutiel jonne no ngel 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 mbino men ummi ngel gila adam ngani Yusuf yahata aynoje de baba o noddino mo bufti mo ha gasi yesi mo wujimo ha fe nangi dum herne bandu makko no mayno suwetma lesum ci binjiyal ngel hokku no mo teddu ngal ngal o hebi diwle kango jodi hen to undu to hebi tengade kany herni moy nangi yibril walni mo dum ngel wutiel kala ko woni dum ko non kisal o iti ngel wutiel o somi dum e korwal ha gasi o inde he wutamo so njehi mbade dum e yeso babam o rewi wayde mi ha wumi ton bade yesu makko mo wonti mo wonti jiyo ma gite de udito wonti jiyo ba be ni be gawdo totibi so njeyi bade fere baba me koleji mo hala bi yo ngummo ton ngara do ndin ton leydi natti mo udi fewani do ko min lami do hande Allah lamini kam do tem hebi annabagal dum chaban natti mi ko mi annabi ko mi nelado ko mi lamdo kadi leydi so ngari mami yaanyan on mi yaajana on mana pewon ngadane kam koleji ngodo won lawul mabbe tata bu e gummi manaɓe ko yaltude ɓe wuro ngo misra misra Yaquba ina baytal muqaddas o ya heddu Yusuf arem dal ngal mbiɗen balɗe sappo joyi walla lewde balɗe sappo joyi mi wima min mbanmi ɗon ko 45 minutes avion Boeing 747 Boeing Israel mbanmi misra Ben Gurion ko 45 minutes avion joɗo non so wiyama ɗangal lewru walla ko faɓi ɗum ina wawi wonde c'est possible ne wayno joni ummoɗa ɗo masalan payandar ummoɗa ndan paya bakkel fata xay taw ko toon dewɗa o cour bas so tawi koygal ina wawi leela seeɗa ɓuurat balɗe sappo joyi Allah haaji o yi hendu Yusuf are am ɓe mbi jam baba an andeyi min cuusa wiidemo ya hula Allah tawde ko annabi Allah min cuusa wiidemo hula Allah hendu Yusuf hono ardat ɗo e ma kadi Yusuf ñibbiyaɗo ma yi saga Allah fo nanda dum o mbi mi de hendu Yusuf na ada mi ngal dum tan kalbi lawla antu fanni tuni dum hulan o dum pennan hendu Yusuf na ayam Allah haje be ngare mbadde ide totta do wutel ngelo nen yettima tan tigi wutel ngel wedde yeso
wata da basira gefi de kunci don don wati yidi gondi bi ndari on wiya non bi ande Allah kon ganda kon mi yida halde won gede kew gaddu do wutiel ngel o won ko jangini mo de ba jangina mo dalde nay gaddo do wutiel ngel o cierna bol ko wi non o dey mo tule no huluma ko halni mo dalde nay en kali no de han ngida ayejiti ya ladifan fawqa kulli ladifin al-rufdi fi al-umuri kullaha wa adni fi dunyaya wa akhirati o deyi on e nofru mum o hali en kali nyen fo man kal on fo dum fo dum wawde ko ko humta hajuji en rabbi ko humtaaji en bindi dum ha hewbe tabi ha o jangini modum mana sabu weltade yusuf kadi de woni kaso de woni kun ndoni woni kaso kamni kadi won du wawdu no ton nyen yaltado ya riyasal mustaghisin fudino malazi da'ak lam tujibu malazi sa'alak walam tudi malazi ew asajarak walam tujidu on duwa kadi en kali ne bidin dum ha hewbe mon kebin en jeji hisan hegi wadi